أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتفرد بالوحدانية الموصوف بالأحدية المنفرد بعلم ما تكنه الضمائر، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين قائد الغر المحجلين محمد خير خلق الله وصفوة خلقه ومجتباه وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن سادات الصوفيين رضا يشملنا نحن جميعا من الأزل إلى الأبد. bandiraɓe islamiyankoɓe hettiyankoɓe yewtere men siran nabi muhammadin sallllahu alayhi wa sallam, ko salminde on e juurade on e ñagade on yaafuya e tardude nde. mataw en gañi woto altini o fatorade en bandiraɓe kettaki yewtere men siran nabi muhammad sallllahu alayhi wa sallam. mbiɗen ɓittude e ɓilade fof hayso ko oɗo saaha yaade nde waɗi mbaɗen yewtere nde. en calmini noon dendagal bandiraɓe julɓe hettotoɓe yewtere meɗen siran nabi muhammad sallllahu alayhi wa sallam, taw koye deftere men wiyetede riyu zam'an fi mawlidi sayyidi bani adnan. taw alhamdulillah hande oɗo ñalawma wattata yewtere men nayaɓire e nder ndeɗo deftere wiyetede riyu zam'an fi mawlidi sayyidi bani adnan, lollirde nuniya nde ceerno men cheikh sayyid el haji malik gollani en ɗum e nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam. yewtere men wattininde en garino ha ɗo wino wa da'dan qad uwaidu an tusalli fuadi aw uraha anil hanini. ko ɗo darino ɗen e fodore nde da'du fodannomo. o wino en wa qad uwaidu ay fodini kam da'dan hono oɗo da'd an tusalli nde wo deññata fuadi ɓerdam nde, aw uraha mana hatta uraha ha mi fofto anil hanini ga bojji ɗi goyanmi saabu gilli am e ɗiɗo ɗi jogimi e daad. ko ɗo yewtere nde darino. wadde hande eɗen ƴetta ɗo cheikh sayyid el haji malik wiyata wa taskharu bi li bu'sin wa dirarin wa ma hannat bala zadat shujuni wa qad afna la'alla al umra minni wa dinul ayni aqbahu kulla dini mata ma dana bahruki min kudurin fasafin salsalun bahrul amini nabiyun abqariyun aryahiyun safiyullahi zu khuluqin bayuni huwal irnin wa irninul baraya sabihul wajh zu khalqin hasini ay maninun yawma zu ithmin manin manunun ghayra zi ujbin manuni. o jokki wiide wa miftahun wa misbahun munirun jawadun mustafa aynul uyuni. inchallahu taala ko ɗo yewtere nde jogori darade hande. ñande nde certeten e makko darinoɗen koye fodore daadu wimo inchallah mami foftin ɓernde ma nde, mami sellinde, mami dartin bojji ɗi goyata ɗi, mami rokke ko jiɗɗa ko ɗum woni ko pannoɗen beele daadu waɗi ko wino ko walla waɗani. cheikh sayyid el haji malik wi wa taskharu bi ay kanko daadude o jali kam jaleɗe sabotage mana sabiddemi li bu'sin sabu waysede o wada dirarini e loruji ɗi gondumi ɗi. ay ko fodanno kam kanko daadu wonde maw foftin ɓernam nde, caggal ɗum daadu dartini no mbami waysude ni, no mbami tampude ni, no mbami hewde loruji ni, daadu watti hen jaldemi jaleɗe jalkito. aɗa andi jalde jaleɗe no aada yarini e jaleɗe jalkito ene gooti. wadde o wi daadu waɗani ko wino ko, safrani ɓernde nde, daadu serdanimo e bojji ɗi, daadu watti hen kadi jalde mo taw ko jaleɗe jalkito. wa taskharu bi li bu'sin, wa taskharu bi o jalkiti kam li bu'sin sabu waysendam o wada ɗirarini e loruji te wama hannat ay wama rahimat mana o yurmakimi yo bal ay bala woni bal zadat sujuni accuni kanko daad fodore nde ni mi haalani haala mum. o fodanno ko mo sellin ɓernde nde beele o waɗino walla o waɗani ɗum ko jaam. so accirnomi tan no mbamini bisimilla, kono o ɓennuɗon ay bal woni bala zadat sujuni, bala accuni kanko daadu zadat o ɓeydi sujuni ko sunujam ɗi. ay sujun mana ahzani, sujuni o ɓeydi ko sunujam, o ɓeydi ko jakre nde gondunomi de kanko daadu. te wona ɗum o fanno e daade. wadde en paami daad mo haalanno kanko cheikh sayyid el haji malik o haaldanno koye aduna. aduna kala nde paɗɗa e aduna ndewɗa beele ma aduna o tan aɗa fadi foftere ma aduna rokke ɗum,
ceerno koye tampere gonɗa kono aduna hayso fodinima mami rokke fof hayso aduna fodinima mami foftini hayso aduna fodinima mami weltin ɓernde maɗa ɗe andu aduna woni koye funtudema ñalawma ene aroya tawa natti wawde ko mbawnoɗa ko dewrunoɗa e aduna aɗa homtiro hoore ma aɗa sikka ma heeb ko bellotoɗa ko ñalawma ene aroya ganda hankkadi ɗo a wonta heeb caɗele mbaɗi aduna watta hen jalkiddema ko ni aduna sifori te aduna ala jurum wadde o wi daadu oɗo de wama hannat ay o yurmaki bala accuni zadat sujuni o ɓeydi ko sunnujam ɗi o ɓeydi ko jakrene gondumi ɗe ay waqad afna laalla al umra minni wa dinul ayni aqbahu kulla dini waqad afna laalla al umra minni mbiya waqad afna ay kanko daadu o gasni mana o humni al umra gurdam minni wonande mi gurdamam ɗam fof o gasni ɗum e konngol la Allah woni yaama ene wawi wonde ma won gurdamam fof ɗam cippirannomi e daadu yidde heɓde daadu gasniri gurdamam ɗam pop koyngol ɗo konngol ko ni aduna wayi a huccat ɗo e nde ɗo hunde nde satta ndewa hen ala ne wawi ñalawma areyami heɓa ne wawi ñalawma areyami heɓa ne wawi yeeso ɓuura ene wawi yeeso ɓuura ha aduna o gasa taw ala ko dañira hen wadde o wi wa qad afna ay o humni al umra minni gurdamam ɗam la Allah e ngol ɗo konngol la Allah woni yama wona yama jo wona yama jo wona o wi wa dinul ayni wa dinu ay aada mana aadatu al aynu rewɓe hewɓe faaro mana yontaɓe taw ko jomen ɓutte jomen guiti ɓutte ay wasiatul ayn ko ɓeɗo mbiyete aynu oɗo ko sowore ɓen rewɓe woni ɗo o wi wa dinul ayn ay aada rewɓe ni rewɓe aada rewɓe ko woni aada rewɓe ko aqbahu kañum ɓuuri bonde kulla dinin e kala aada mana aadatu nisa aqbahu kulla aadatin wa dinul ayn aada rewɓe o aqbahu ɓuuri bonde kulla dinin e kala aada e nder aadaji ma zala zaka dini wa daydani wadde kanko oɗo Cheikh Seydi El Hadji Malick o holli en aduna mo sippiranno o fof wattinto ko jalkidde mo o holli en an cippirowo e aduna o andu podoje ɗe fittanuma fodanma ma heɓ ɗum ma wani ma yettoɗo ma daro ngarɗo darorgal andu gurnam ma ɗon fof gasata tan ko e yama jo wona wadde waqad afna ay gasi humni al umra minni gurdamam min la Allah e ngol ɗo konngol la Allah woni yama jo wa dinul ayni ay aada rewɓe o aqbahu kañum ɓuuri bonde kulla diini e dendagal aadaji no potiri eyi kettoɗen noon omona ara e husnu takhallus kanko Cheikh Seydi El Hadji Malick ɓuccitade e nder gasal mo waɗanonno en o naata directement e maayo ngu yiɗi ngo maayo ngo ngannduɗaa ngo ko ngon woni sababu deftere nde windede ko toon paaɗen kanko Cheikh Seydi El Hadji Malick o wi mate ma dan bahruki min kudurin fasafin salsalun bahrul amini mata ma dan mana mata ma atade kala nde aadodira mana an daadu kala nde aadodira bahruki maayo mango mana kala nde neɗɗo fiɓodiri e maayo mango aadi mana yidde yarde hen holko tawa toon maayo mango mana ngo ala goɗɗum ala ko tawete e maggo ko wona ɗeɗo geɗe ɗe o jogori haalande en mata ma daanu kala nde aadana mana kala nde huccana bahruki maayo mango min kudurin tawate hen tan ko jamfo maayo daɗugo ko jamfo tan woni hen gonga fof ala hen ko homti ɓolo mana funtiji ɓoli an daɗu maayo ma kay kala nde huccana kala nde neɗɗo aadani maayo ma ngo jolde mum yarde ala ko tawa toon so wona jamfo ala ko tawa toon so wona funti ala ko tawa toon so wona caɗele nden noon beele jo yontani mi acca maayo ma ngo mi ƴeewoya maayo ngo ngannduɗa ngo ko laamgo cer ayi wadde wayri o yettima ne laaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam kanko Cheikh Seydi El Hadji Malick o wi fasafin salsalun bahrul amin
fa o baddata ɗum koye bahru o fa bahrul amin ay maayo koolaɗo o on woni nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam saafin laamgo salsalum welgo e yarande beele mi oppata maayo ma an daadu mi aroya e maayo al amin koolaɗo o maayo ngo ngannduɗa ko laamgo maayo welgo yarde ngo wadde firti ko neɗɗo an faam ɗum gacca aduna ha laaɓa kuccaɗo nafoore nde heɓototo nafoore nde noon heɓoto koye ngoɗo maayo ngo ngannduɗa ko ngo woni laamgo wingo ceer ko ngo maayo woni welgo yarde ndiyam ɓuɓɗam belɗam elle ma mbiya hol biɗo mo kanko Cheikh Seydi Lama Hadji Malick an kam on amin mo mbiyata joom maayo hol gonɗo amin أي وي نبي أبقري أريحي صفي الله ذو خلق بيون جمغون مايو من جون فانتو مامي مايو ويتينغو بحر العمين أون كو نبي كنيم وي عن نبي أي أبقري تمودو إدندانغال الحالي أبقري الكامل من كل شيء تمودو هاجوني كو نلادو الله اللي ما بيا وون بيدو من شيخ سيد الهاجي مالك هول غوندو تمودو وي أريحي أي maana joom jikku jaɗɗo o ha joni hol on joom jikku jaɗɗo o wi safiyullahi laaɓɗo Allah o maana asfa min khalqillah ɓurɗo laabde e dendagal tagore Allah on woni nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ko maayo Mustafa ngo holnide maayo amin koolaɗo o maayo annabi mo ngannduɗa o ko kañum woni timmuɗo e dendagal alhaaliji maayo oɗo annabi joom jikku jaɗɗo maayo oɗo annabi mo ngannduɗa ko safiyullahi kanko woni ɓurɗo laabde e dendagal tagore Allah fof no fotiri zo khuluqin ko kanko de woni joom jikku maana bayunin ha joni jaɗɗo jikku jaɗɗo lakkitiɗo est ce que Mustafa sallllahu alayhi wa sallam ko ɗo noon Cheikh Seydil Hadji Malick farnuno en ha joni mo jokki haalande en oɗo joom maayo mo wi en yen gaccu maayo daɗu mo ngannduɗa woni toon ko komte e podoje ɗe keɓotako woni toon ko funtiji ɗi gasata woni maayo wiyetengo aduna ngo ngara e ngoɗo maayo mo ngannduɗa ko kañum woni nafoore aduna nafoore lahara ngon maayo woni maayo al amin ngon maayo woni maayo nabiyun ngon maayo woni maayo oɗo annabi timmuɗo o annabi joom jikku moƴƴo oɗo labaɗo Allah cuɓaɗo Allah ha joni omo jokki e sifanade en holi joom ngoɗo maayo ngo noddata e men yen garseɗen jara o wi huwal irninul baraya sabihul wajhi zu khalqin hasini hoɗon annabi mo mbiyanmami ya ar jara e maayo makko o wi huwal irninu irnin bi kasril ayn huwa sayyid mana on woni kohowo irninun tesko ɗen firoji ɗi huwal irninu on woni kohowo maana sayyid rutti kadi wi irninul baraya ay irnin kullu shay'in awwaluhu maana ko kañum woni gadiɗo e dendagal tagore nde fof gadiɗo dendagal ko woodi e windere nde on annabi woni joom maayo mo mbimi ya arsada yara goppa maayo daadu maayo komte e funtiji e maana e podoje ɗe keɓata wal irninu kanko woni kohowo irninum gadiɗo albaraya dendagal windere ɗe fof gadiɗo dendagal binde ɗe fof ko Mustafa sallllahu alayhi wa sallam ha joni omo jokki e sifade joom ngo maayo mo ngannduɗa ar yar an julɗo ko ɗo noddeɗa woppu maayo aduna ngo nafoore ala toon woppu maayo aduna ngo podoje gonɗe toon ɗe keɓotako artugaɗo ngoɗo maayo holi on joom ngo maayo o wi sabihul waji mana joom yeeso labtugo e sabih labtugol yeeso ngol seeka koye inde subaka enen fof eɗen nganndi subaka ene laabti kala ko yooɗi laabti feewi woni l'islam tan ene sifore maana subaka kala ko woni kefeeru woni toñange rokke yeru jamma sabu niɓɓere nde wadde o wi sabihul waji ay laabtuɗo yeeso o zo halqin hasinin joom tago yorngo on woni nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam arde saɗa yara ko ngo maayo jari yarde ngo maayo ala funti ala podoje ɗe jottatako ngo maayo yarte mum ala pertete ango laaɓi ango wi cer ango weeli yarde e goddol alhamdulillah yo Allah yarnu ene maayo Mustafa sallllahu alayhi wa sallam fadawi huwal irninu on mo cifantomami o woni kohowo irninul baraya gadiɗo binde ɗe sabihul wajhi laabtuɗo yeeso o zu halqin hasinin joom tago yongo o sallllahu alayhi wa sallam cey Mustafa kono ha joni mo jokki sifade oɗo joom ngo maayo nandani e maayo daɗu ngo ala ngo wona maayo aduna
goko maayo Mustafa o wi maninun yawma zu ismin manin manunun gayra zi ujbin manun. maninun gadi ɗo oɗo wima ko qawiyun ma'ana cembuɗo on woni nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. ha joni o e joom maayo mo cifantomami goppa maayo daɗu ngara saɗa yara ɗo, on annabi mo cifimi, on mo mbimami joni kañum woni joom yeeso laamgo, joom tago yongo. ha joni ko on woni cembuɗo ma'ana juggiɗo hattan e yawma zu ismin, ñalawma mo ganduɗa joomen bakkutuji joomen bakkutuji maninin goccama koye muɗumen, mana jonama koye muɗumen. ay manin gadano o ko qawi oga taganni an nafsihi, mana yondinaɗe ga waɗede hoore mum. goto foof ene wiya hooram ñande hen ala joguiɗo konngol so wona nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam, wadde ko on tigui woni cembuɗo. maninum cembuɗo yawma zu ismin, ñalawma joomen bakkutuji manin gona e woƴede koye muɗumen. manunun est ce que Seydil Hadji Malick ewen jinas tama mo waɗi ɗo maninun manin manunun manun, taw goto foof ene jogui firmum ngo alda e wonnongo. maninun cembuɗo yawma zu ismin, ñalawma mo ganduɗa joomen bakkutuji manin ene gocce koye muɗumen. manunun kanko ha joni annabi woni kewɗo nafoore, kewɗo ballal o, gayra zi ujbin, te wona joom hawtare, manunin wona basotoɗo. manun gadano o ko on annabi kewɗo nafoore, gayra zi ujbin, mo alda e hawtare ko waɗata ko la sallllahu alayhi wa sallam. ay manun ma'ana mubalaghatun min al manni wa huwa ta'addad an ni'am ala al munfiq alayhi, ko alda e wastade e dow ɓe gollani moƴƴere ɓe, e dow ɓe o nafgata ɓe kanko nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, ɓe o gollanta moƴƴere ɓe, moƴƴere nde o gollata nde wastade e dow ɓe en alda hen ala, o bonnirta en golle. saabu enen koye min ko noon mbiyeɗen, Allah wino en ya ayyuha allazina amanu la tubdilu sadaqatikum bil manni wal adha. wadde oɗo nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam kanko woni manun, kewɗo nafoore, kewɗo ballal, kewɗo moƴƴere e tagore Allah, gayra zi ujbin, mo alda e kawtugol, manam wona joom hawtare. manun te kadi alda e wasu, wona joom kawtugol e wasu sallllahu alayhi wa sallam. haaloɓe pulaar mbiya ɗum wajo, ko alda e wajo kanko annabi sallllahu alayhi wa sallam. ha joni ko on Cheikh Seydil Hadji Malick woni e sifanadema. kono beele sifaji ɗi gasi Cheikh Seydil Hadji Malick wi ala, sa anda o mo cifantomami ha joni, wo miftahun wo misbahun munirun jawadun mustafa aynul uyuni. kanko nelaɗo Allah mo cifantomami ɗo, joom maayo lamgo welgo yerde o, wo miftahun, kanko tigi woni coktirgal, kala ko suki kanko woni coktirgal. ɗum woni alfatih lima ughliqa, mana coktuɗo dendagal ko sukino, on woni sallllahu alayhi wa sallam. wa misbahun munirun, lampan nurɗu kaka woni sallllahu alayhi wa sallam, on woni joom go maayo. jawadun kareysiri o dokko o, on woni nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam, ko on jeeyi goɗo maayo. go maayo jiida e maayo daɗu ngo ala. wa miftahun Cheikh Seydil Hadji Malick wi jongo maayo ko on woni coktirgal dendagal alhaaliji. wa misbahun munirun, ko o woni joom lampa, on woni lampa nurɗo ko e hoore muɗum. saabu kala ko leeri ko rasulillahi lerni ɗum, kala niɓɓere wonnode e aduna ko rasulillahi riwti ɗum. haqqillaji niɓɓinnoɗi saabu mankude gandal Allah, mankude jokkodiral e Allah, mankude peewal, ko annabi yayni in haqqillaji huɓɓi toon gandal, niɓɓere dogi haqqillaji ɗi heddi annore. wadde lampa nurɗu ko gonga e gonga ko nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam. jawadun dokko o, kareysire o, ko on woni nelaɗo Allah. holi nelaɗo o wi Mustafa cuɓaɗo o, aynul uyuni, kohowo hohoɓe. so hohoɓeɓe foof ndendi kanko woni kohowo mabɓe sallllahu alayhi wa sallam. aynul uyun mana sayyid sadat sallllahu taala alayhi wa sallam. wadde en gandi fil haqiqa Cheikh Seydil Hadji Malick yaltini en e sifa aduna, o holli en aduna no wayi, o holli en jogade hoolare aduna no wayi, wadde perte
o holli en maayo aduna ngo sa wi aɗa yara hen ndiyam mum no sifori o holli en noon sa ande hoore ma ha andi gon maayo gonga e gonga a wawa hebde hen ko jiɗɗa ko maayo ngo ganduɗa jara hen keeɓa ko jiɗɗa taw ko ndiyam belɗam labɗam cer ko maayo amin woni sallllahu alayhi wa sallam wadde yo Allah yarmu en e maayo annabi sallllahu taala alayhi wa sallam ngoɗo maayo woni jargo tampande ngo ala perte yo Allah yarnu en e maayo nelaɗo Allah barke seydina Muhammad ɗiɗo sifaji noon ɗi o fuɗɗi sifanade en e joom ngoɗo maayo alhamdulillahi rabbil alamin wadde daroɗen ɗo ha yontere fande so wonde weliya Allah jokken e deftere men rayu zaman fi mawlidi sayyidi bani adnan inchallahu taala en ñaguima julɓe foof yafuya noon ko wadde porfiro tan heññude hen saabu hande en tardi no fewi ko wonɗo janoɗen seeɗa en ñaguima noon yafuya so tawi perguite teskama hen wona e sagoji he wona e anniyaji he jeeya ko yidde ɓittude hen tan kono hayɗo gonɗen ɗo koye lawol mbaɗɗen ɗum nde won ken yaltuɓe tigui rigui eɗen ñaago julɓe foof yafuya allahumma salli ala sayyidina Muhammad assalamu aleykum wa rahmatullah